Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe Ayawo Pindi TV on calminama on jurama on beltanama no fewi ha joni gonɗen koye campagne électorale 2022 mo ganduɗa kay en jeehi guure kewɗe kono noon hande en hawri dimanche 16 lewru janvier hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e goho eɗen ɗo e wuuro Sinthiane Sinthiou Garba sa wi Sinthiane noon mbiyata ko ɗo woni demal département de Kanel woni diwan Kanel o saɗa naate makko ko ɗo natirteɗa ɗon ha fayamma bonji bandiraɓe musidɓe ɗo en gari ɗo e ngo wuuro ngo ganduɗa sa wi Sinthiane a wiyan monsieur le ministre Yerodé monsieur le ministre Yerodé noon hande waɗi ɗo représenté ko ɓiyum hono Mamoudou Dé noon mo ganduɗa ko kañum dariɗo ene e liste nafoore ene wonde Mamadou Deme ene wonde ɓe ganduɗa kay mo ganduɗa on ko maire mabɓe mo ganduɗa ko Magasoku en calminiɓe en juurimaɓe hande noon eɗen ɗo e Sinthiane eɗen gandi premier question kalto ari suhaɓe foof gummor rewɓe gummima mawɓe gummima foof gari jaɓɓade premier question ɗum noon ala no mbatten so wona jeehen kettoɗen hakkude premier question e ɓesgu Sinthiane ɗum noon ha joni noon eɗen dardi ɗo e goto e ɓesgu Sinthiane en namdotomo ko haadi foof inde makko e yettode makko min mbiyetemi ko Harouna Diawo hande holko saabi garal ngal question ɗo ene tigui rigui eyyi minen hande ko weltare tan min gondi e nder oɗo ñalawma hande hay sa yuwi neɗɗo laaɓi natta fodde garal ngal Daouda e nder diwan o nde won noon Daouda ko neɗɗo moƴƴo ko neɗɗo jiɗɗo leñol muɗum ɗum tagui hande min daari darde hande daranade pour jaɓɓade Daouda Dia ko weltare tan hande to min goni ɗo min mbawa haalde yayi o holliti weltare mabɓe no fewi ɗum noon eɗen gandi vraiment liste nafoore e guila naɗen natirde wuuro ngo ha fayamma oɗo saaha jiiɗen tan ko olɗi ko ene wonde wutandu makko ɓoltanu ndu e bindi verte ɗi hay an aɗane ɓorni hen nafoore ari e nder Sinthiane Sinthiou Garba celli ɗo nafoore nde min coyni nafoore nde ala komin goƴƴi ala ko woƴƴi min hande so wona jaɓɓade nafoore nde min gartiri ɗumen e nder diwan amen nafoore nde min gartiri ɗumen e nder galleji amen nafoore nde min gartiri ɗumen kadi e nder Sinthiane ɗum woni hande darde amen hande e ñalawma hande o ñalawma Daouda Dia on ko ñalawma e nder ñalawmaji yo woni neɗɗo meɗen oɗo biyeteɗo ceerno Yaya de ko on dari fiɓi fimde muɗum nde wi wonki muɗum wonki Daouda Dia donc noon ko ɗum tagui minen fof dorade hande ene jarani min hen hunde foof min daro min ballamo min teddinamo min kormomo min ñaago Allah kadi nde Allah rokkatamo ndam kadi Allah ma rokkuma ndam inchallahu taala barke ceerno Yahya Wele
kanko woni joom wuro ɗo e Sinthiane o wi bandiraɓe assalamu aleykum on bammakko woni joom wuro kono hande o lomtimma bammakko ɗo e wuro he o wi Daouda Dia e délégation mum bisimilla mon Daouda Dia wuro ngo ko wuro ma kala ko jiɗɗa ɗo ko ɗum watte woto ɓernde ma hul hay batte Daouda Dia min mbima tan ko bisimilla ma Daouda Dia ko jiɗɗen ko yo Allah rokku en ɗum assalamu aleykum rahmatullah kum Sinthiane eɗen jogui ko gonɗen wadde à chaque fois sen jehino réunion ji men ɗum ɗon jinmi batten ɗo kadi ha wendu boseyaɓe naɓe nana 1 2 3 nafoore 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 hamin mbima monsieur le questeur à l'Assemblée nationale monsieur Daouda Dia aɗa wiye bisimilla ma e wuuro ma bisimilla ma e galleji taariɗi fof hande waɗɗama e jungo ma a woni joom galle o hamin guitta noon calminaldi hamin pawa ɗum e dow monsieur le ministre yohode monsieur le haut conseiller des collectivités territoriales Mamoudou Hadji Dé ene wonde coalition men gonɗo ɗo bammen kawmen Alassane Diop min calminimo no fewi eyyi Daouda Moussa Dia a yi Sinthiane yo ɓerde ma ɓuuɓ heewi to jaaɗa e département de Kanel heewi to jaaɗa e commune Wouro Sidi mais comme ɗiɗo jeune uji mbaɗi déterminant hande mi wiyatama yiyani ɗum toon de mais hande minen sa yeehi ma wattu min e tourné ma ɓurɗo wadde important e nder commune o e ɗum noon mbiɗen ko politique de changement hikka ko ɗum woni slogan men enen fof département de Kanel en jii hol wonnoɓe ɗon de Daouda Moussa Dia wi salmini bandiraɓe Sinthiane naaɓe o salmini moni kala inde mun ne wonde yettode mun mi adrima joom wuuro Sinthiane min calmini imam ratibo o deftinanmi hen ko kilifa amen mawɗo amen sehil amen kadi ko conseiller amen holi yon monsieur Yero De kelle dow oɗo coalition baɗaɗo gila ne fuɗɗe ha worte fof omo tawa o walli no fewi hamin jarnomo hen no fewi salmini dendam mawnam Mamoudou Dem parti Kisal oɗon gandi Mamoudou Dem woni ko dowla France on kadi ko coalition he jeeya mi salmini ɓe ganduɗa ko dariɓe to basga kaɓa paami holko yehete ko ha coalition moƴƴi mbeɗe fuɗɗora hen monsieur le maire Amadou Maga Suga o darima no fewi ha ɗum ɗo tigui rigui waɗa wuuro e wuuro o waɗi o jokkodiri hen monsieur le maire mo ganduɗa ligguey mum ne labti tigui rigui banggueji ɗi foof woni Tidiane Diallo Tidiane Diallo golle mum ne labte Sinthiane ene labti kadi e nder commune he ɓe jokkodiri hen e banimen debbo goto tiɗɗo jiɗɗomi mo ganduɗa hoorema
min bayrondirta hay sa goto Aissata Niane on nene dari no walli ha coalition dari tigrigi eɗen mbatta hen musidɗo men ko kañum suuɓi arde e APR wona enen noddimo sehil dariɗo no feewi on nene jeeya hen hono Alassane Diop nde président metti wondude nde min jiyanoɓe kamɓe de hay goto min nananoɓe de ko kamɓe kaɓanno e président minen komin telnoɓe min galano hay goto kono hamin jogui population noon min ndewe département e foof wuuro e wuuro ha Allah hokki min wuuɗe min gañi tawi noon min gañima kamɓe gañaɓe ɓe garti so minen kadi gañinoɓe ɓe gartiriɓe kadi minen kadi bismiɓe min mbi enen foof ken bandiraɓe gouvernement o budget mum ko hen jeyɗen kono noon ma daroɗa cippireɗa ha keeɓa gueɗal ma min mbi ɗum noon ndenden keɓen doole mbawen fodde ɗum ɗon ara ko ɗum tan adduno wiide min yoɓe ngar kono kamɓe wona ɗum woni yiyande mabɓe holko ɓe dañata ɓe mbaɗa e posuji mabɓe tan yiyande mabɓe wolnoɓe puntirta yimɓeɓe ɗaminiɓe e mabɓe ɓe ɗaminiɓe yoɓe mbaɗan ɗumen ɗaminiɓe yoɓe mbaɗan département o ɓe mbiya ɓen eɓe kutoro ɗumen ko dañete ko ɓe daña kamɓe ɓen keddo e basal ko ɗum tan woni programme mabɓe tawi kadi ko ɓen garti ɗo hande en mbiya minen Daouda Dia en jaadano e président o wi président ndeka alamo wondani e mun wadde min nani noon doliyasuji ɗi foof ko ɓuri tentude hen ko ay wayno ambulance uji centre en ko ganduɗa hande yimɓe fof ne cohli ɗum ko gonga o wi enen programme men wona tan campagne gonɗen koye wallodirde e kala caɗele gonɗe département de Kanel holno mbatten ha diwten caɗele ɗe gusto on gaddini min ɗum ɗo on ɓanni min ɗum ɗo ha hande hamin ñaago ɗum ɗo kala biɗo heɓano o hay goto wadrade wiye département de Kanel mi heɓani ko ɗum tagui walla adda mettere ƴiƴam kala noon ko wawi wonde hen woto jejjite enen ken Sinthiane ken commune Wouro Sidi ken département de Kanel hay so neɗɗo ƴattima en nofla ɗen jejjiten ɗum so neɗɗo fiyen momtoɗe jehen laabi mon joftugol ngol tan ko woote o so wona ɗum ɓe keɓa koɓe jiiɗi ko fitina o gañodiren walla ɓuura ɗon taw ko enen perdata enen gañinoɓe kamɓe ɓe perdat enen en perden sako sukaɓe men kaɓata bandiraɓe men kaɓata caloɗen ɗum ɗon so Allah jaaɓi to won haalɓe ɗum toon banggue jeeriga won haalɓe ɗum toon ñande le 23 ko kañumen gardoto min nene mi ñohat noon mi yiiɗa kalto yon mi haala noon ɗum tinnoɗon beele oɗon mbasa rewde caggal ɓen ɓe ko joguinomi ɗo ko min de cikkumi ko onon gardoto ko même salmini on jarni mon
jammal ñalla mon bandiraɓe kala to mbawɗon wonde lesduule babadame en calmini en juurima ɗo ha joni koye campagne électorale 2022 gonɗen e convoi questeur Daouda Moussa Dia premier questeur de l'Assemblée nationale caggal nde gummiɗen toon to Sinthiane Sinthiou Garba e gari ɗo e wuuro wiyetego Horndolde noon ko wuuro Dare Mayo en jii ɗum ɗo no wayi wadde fayida no wayi yodde en jii ko woni caggal men ko ɗeɗo laaɗe kono noon sen mbi Horndolde hayso tawi en kaali haala Sadio Diaw en kalan oɗo debbo dariɗo homo ganduɗa mo kewɗon yiide e nder écran mon Pini TV woni Tidiane Yatou Sarr hamin namdima ya ar kalda e ɓesgu ngu ɗo ko wuuro ma ɗum noon min kokkuma micro kala Horndolde kalna kadi hettotoɓe yeɓoɓe Pini TV. Machallah hande noon weɓata ɓerde nde koko heewi nde won noon hande koye Horndolde Saare ñang paliba e buubi jeeri hedrago e molarago hersi Allah wiyedeɓe ko wuuro babam wuuro nenam ɗo leydi ndi data mbotugu Moussa mbotugu muɗa hande noon mi dañi belammaji ɗiɗi mi dañi belamma darade e wuuram mi dañi belamma jaɓɓade ɗo Daouda Moussa Dia somin mbimo ɗo bisimilla tan min mbiyatama ko bisimilla makko e wuuro makko ɗo ko wuuro makko kadi ni ene ngal ɗo dental gongal ɗo ngal wona hande wona woni premiére Daouda Moussa Dia wona kadi deuxiéme wonata kadi fin hakkude makko e Horndolde kala no wari ɗo no wooyi wade ni ko noon tan wayata ɗum noon daroɓe ayaw Pini TV hande noon ko ñalɗi pina tawa woni ɗo hande noon woni ɗo ko jaɓɓugol Daouda Moussa Dia e yentude e ñalɗi pina tawa Horndolde on ji laaɗe ɗe mbaɗi jiriri machallah rewɓe fulɓe ɓe ñantima ha yooɗi mbaɗi cosaan worɓe fulɓe wolɓe fulɓe ɓe pentiri laaɗe ɗe mbaɗi hen drapeau national ɗum noon Daouda Moussa Dia ko minene makko tan suska abou ala ɗo haadi min ganda ko minene makko Pini TV. kono won wiyoɓe ɗo e Horndolde ene heewi nanede jaɓɓugal ala mo nawdete ɗon e nder Dane Mayo surtout so tenti kadi tawi ko Daouda Moussa Dia jaɓoto ɗon ɗo henne en jii vraiment ene haale hamin nana ene ñohe ha yalti bowol wiyama ɗo so tawi ko banggue kartal Daouda Moussa Dia ko 100% beele an aɗa yaade e ngoɗon miijo walla kan haala so tawi a nani ɗum haalama ko ɗum tan woowi wadde Daouda Moussa Dia kalde ganduɗa o kalde o dariɗo omo yiilo kartal 100% o darata ɗo ko woowi dañde ho haadi ɗum oto bettu hay goto wonata kadi surplus ko woowi dañde ɗo ko ɗum tan dañata ɗo nde won noon so neɗɗo are wuuro arte wuuro are kadi wuuro arte wuuro so tawi hunde ɓooyi tan kono alane tawa kono gonga ne tawa min mbimo Dia. merci beaucoup ɗum noon min beltanimama Tidiane Yatou Sarr min beltanimama no feewi e golle ma baɗɗe fayida e ñantugal ma cosaan hande mo yima fof ne andi ko debbo pullo cuballo woni ɗo henne ɗum noon ma en jaa garten caggal ne beltani ɗen banen debbo Tidiane Yatou Sarr en beltanimomo no feewi e oɗo témoignage baɗɗo fayida en jii vraiment ñantugal ngal yooɗi waɗi fayida o pulagu tigui cubalagu ene yeeɗo henne ɗum noon ala no mbatten département Kanel fof rendi ɗo henne en jahan ƴeewen programme festivité o après jehen garten Moussa Dia en bismima Daouda Moussa Dia ɗo e Horndolde en mbaɗimo paare nde wonno kanko woni hande darogal département Kanel kelle o ngar darogal département Kanel kono paame ko lumiére commune mo Horkodiéré o wi kanko ko nafoore kadi ɗo jiiɗo fof tawto kono winda nafoore mbiɗo ko nafoore noon ma nafodire bandu men nafodire bandu men o wi kanko wawa yaade caggal en calmini Horndolde naaɓe fof no potiri en calmini joom wuuro Horndolde min ndi kadi nomin naari diwan o min puɗɗi yiide coftel yimɓe ngal nomin potire mon mino e délégation mo gardimo o fof no fotiri mi wiya on jarama yo Allah yoftu on ngal ɗon teddugal ngal mbaɗan ɗonmo min beltima no fewi min nani ko kalɗon
wonde yonde sene peewi programme am jaya kono jiɗɗo wadde ɗum so Allah jaɓi yimɓe ɓe jiya ganda ko feere wawde wurdude feere nde ganduɗa ene wawi jogade ha abadan heddoto enen ƴeewen tan kewɗen tan so beeli ɗi daari horte enen fof garen gawen liɗɗi ha laaɓa nawen ɗum liire yore ɗum bona kadi kotoɗen kadi ha ndungu garowo ko noon mbaɗannoɗen nden hol fayato liɗɗi ɗi woni koye gas maayo ngo woni koye bonte so liɗɗi ɗi ne gara hankkadin so ɗi gare beeli he il faut ɗi ndumɓe toon accan beeli ɗi mbasa horta so beeli ɗi koran tan liɗɗi ɗi nguuran hen tawi en mbaɗani kadi bonan yo bon ñande foof eɗen mbawi wurde hen ha abadan taw bonani liɗɗi ɗi ɗi jibina ɗi mankaka ndiyam so Allah waɗi en ndeemi gese men kala ko ɓurti hen ko wayno saño en maaro en eɗen mbawi weddade beeli he so wona ɗum liɗɗi gadde ɗine heeɓi ɗinan toon haala mum ɗi en mbawa jogade ɗi ga dépense majji ne seeri ene seeri ha ɓurti ko mbatta ko ɗi ñama ko pour ɗi ñama ko haɗi mbawa mawnude ko daña hamin garde bandira amen debbo wiya Hawa Moussa Dia ko adjoint au maire hamin garde délégation département Kanel fof min mbawa limte commune Ndendori naaɓe ɓe o mi haalat ɗumen mawɗo amen kilifa amen baabi amen jinnaɗo amen Bammalal Ndongo min calmini aussi min calmini kadi aussi responsable uji amen Sadio Diaw responsable amen no fewi min calmini jom wuro min calmini responsable jeunesse o fof mi salmini kadi sehilam mi yimoɗo hande kadi mi weltima Dakar ummi Mamoudou Ifra Niang mi salmini kadi musidɗo amen gondiɗo amen jiɗɗo min liggottoɗo e Pindi TV daraniɗo hordolte Tidianiyatou Sarr wiye Sarr wallahi ko neɗɗo Pindi TV min calmini équipe Pindi TV arɓe ɗo ɗe garde Daouda Dia guila Dakar ha joni no gonɗe amen min calmini responsable uji politique ɗi foof Alou Seyni Ndiaye gorko mo wonde bere nanɗo monsieur le maire Nafoore mo Amadou Manga Suga monsieur le maire so ringode Nafoore so ringo nan ɗo jooɗi onon fof mi salmini on dendagal garɗo ɗo fof mi salmini ɗum mi juurimamaɓe kadi koye campagne wona alay sago min gaddanaɓe ay sago laaɗe jilliɗe ɗo waɗɗo fifire nde no yoɗiri ni no yimɓe hande beltori mbayri yiɗɗum ni ɗum kadi yo continue wadde jeeya koye gurdam men jeeya koye culture men hayso ko ɗum ɗon jomum ne gadda hunde il faut min gadda hunde min mbaɗa e juuɗe mon hayso ko sababude ɗum ɗon ɗeɗo laaɗe ne mbaɗɗon ɗo hande oɗo kikiɗe joɗɗo yimɓe fof beltima min mbaɗi e jungo président mon 3 millions ngaji tati ballitorɗon programme 72 heures mon millions ngaji tati millions ngaji tati
oɗo monta awlay madina gunas neldino ham bandiraɓe ha joni gonɗen koye campagne men électoral 2022 mo ganduɗa kay ko campagne premier questeur à l'Assemblée nationale et convoi mum patam lamo mo gonduɗen eɗen gandi en jeewi e guure kewɗe hande noon hawri koye dimanche 16 lewru janvier hitande ujunaji ɗiɗi e nogasi ɗiɗi en gudditiri hande toon to cuuɗi men Sinthiane Sinthiou Garba on jii ɓesgu ngu foof yalti jaɓɓima e ganduɗa taw ene tawa oɗo gorko biteɗo Mamoudou Yero-Dey ɗen gandi so tawi en kaali Sinthiane en mbawa ɓennude taw en kalani o mo ganduɗa ko ancien ministre Yero-Dey wi suuɓi ko nafoore yaadi koye premier questeur de l'Assemblée nationale nde gummiɗen toon en gari ɗo to wiite Horndolde noon cuɓulagu yiyama toon Horndolde ko ganduɗa en jeehi ha toon to maayo to ɓe kolliti vraiment cuɓulagu no hanniri ɓe gummima Horndolde en gari ɗo e cuuɗi men Bappelel noon en jii suhaɓeɓe foof kammene ɓe gari e dow gardugol o biteɗo Ifra Sall ko kanko kay ɓe jiiɗi wadde maire ɗo e commune mo Ndendori ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe en kettima ko ɗo kannuɗen tourné men o hande janggo so hawre weelede Allah ma en jaa e cuuɗi goɗɗi inchallahu rabbi